Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ay, derɗiraaɓe, en ɗon haa darsere meɗen ragarere haa deftere meɗen, Durusu al-Lugha al-Arabiyya, wato darsere ragarere, darsere lamba 23 haa deftere Juz'ul Awwal. Ni kam to en timmini hannde ɗo, luttani en juz'u ɗiɗi, en timmina defte man. Donc, ɗon mari Juz'ul Awwal, Juz'ul Thani, Juz'ul Salis. Amma to goɗɗo tiiɗi masin, o habdi be defte man ɗo, surtout je arandeere ɗo, o janngiti nde, o janngi, o janngiti nde, o janngi, o tiiɗi be maare, o heɓan wato hannde kalimaaji jur. O heɓan innde kuuje ni o maanda, wato waɗan, o ɓuran 200 haa nder deftere ɗo man ɗo. To deydey no o yewtirta hannde ko nanndi be maajum ɗo bo waawan sosay to tiiɗi kadi. Donc, bo to goɗɗo laari o janngi nde o timmini ɗo, tawa o sakkina nde, o dinga waɗugo lecture be maare, o dinga janngugo nde. Au moins o heɓa 15 minutes par jour o jannga nde. To waɗi ko 2, 3 mois o acca o hoosa kadi Juz'u Athani, ɗo bo o ɗon hannde waɗa lecture be maare. Malli ma o heɓa goɗɗo o janngina nde. Ko ɓikkoy maako ni haa saare, o ɗo janngina nde seɗɗa seɗɗa nde jooɗan. Ni kadi. Ad-darsu thalith wal ishrun. Darsere man ɗo, nde ɗo janngina en ko laarani haala darsere je saali. En mbolwino haala mamnu min as-sarf. Woodi kalimaaji goɗɗi ɗon masata gal les. To taka o yiɗi o watane ɗum en pratique, a laara wato hannde kalimaaji man ɗo ɗi masata gal les man. E bo, heɓa wato hannde a ɓedda ɗabbaknugo ɗum, huutinirgo ɗum haa nder jumlaaji ko nanndi be maajum. Aran man ni o ɗo wi'a, "Man anta ya akhi? Man anta ya akhi?" Donc, ɗum ngewta on hakkunde Mudarris be Ahmad. "Man anta ya akhi?" Wato, an ɗo a moyjo, derɗam. Ya akhi ɗo, baygo ya derɗam. Kanko bo o jaabi Ahmad, "Ana talibun jadidun." Min ɗo mi fukaraajo keso. Mudarris wiyata mo, "Masmuka?" Wiyata, "Ismi Ahmad." Ay, ismi Ahmad. Innde am Ahmad. "Min ayna anta?" Daga toy bo? "Ana min Pakistan." Mi wari daga leddi Pakistan. "Indi sab'atu dafatira." Ayi, asli dafatira na masanno gal les ko waɗi ngam wari ɓaawo limgal. Limgal jeeɗiɗi. "Indi sab'atu dafatirin" wonanno. To amma haa ɗo ɗo waɗi dafatira, ngam en mbino kala kalima je ɗo mari wasnu mafa'il, bana masajid, bana maqa'id, nayi bana sahaif, kayum ɗo masatako gal les. To ni kam, "Indi sab'atu dafatira. Liman hiya?" Miɗon mari kaye jeeɗiɗi. "Liman hiya?" Wato je moyjo on. "Hati ya ustaz." Abbas wiyata, "Waddu kadi ya ustaz." "Hadha li." Kayum ɗo ɗum je am. Nda ɗo je am. "Wa hadha li Muhammad." Ɗo bo je Muhammad. "Wa hadha li Hamidin." Ɗo bo je Hamid. "Wa hadha li Ibrahim." Ɗo bo je Ibrahim. "Wa hadha li Uthmana." Nayi. "Li Muhammadin." Nayi, "Wa hadha li Muhammadin" kam, nayi Muhammad man masi gal les. "Wa hadha li Hamidin" bo, ay Hamid man masi gal les. "Wa hadha li Ibrahima." Li ɗo en wino ɗum harfu jarrin. Amma laaru li Ibrahima, a wi'ay li Ibrahimi. Ay, Ibrahim ɗo ɗum mamnu min as-sarf. Ko waɗi bo na ɗum innde nde Arabiya, ɗum innde ajaminkoore. "Wa hadha li Uthmana." Normalement li Uthmani wonanno. Ko waɗi a wiyata li Uthmana? Ngam Uthman ɗon mari alif be nun haa ragare muɗum. Donc en mbino bo kala innde marande ragare muɗum alif be nun ka pat masata gal les, hosta tanwin. "Wa hadha li Uthmana. Wa hadha li Yusufa." Nayi Yusuf bo ɗum innde bana Ibrahim go kalkal nde wonay nde innde Arabiya, innama nde ajaminkere. "Wa hadha li Talhata." Nayi Talha ɗo, innde man ɗo ɗum innde gorko, amma ɗo mari tasakeri haa ragare muɗum. Donc to innde gorko ɗo mari tasakeri haa ragare muɗum bo, wato masatako gal les. To, wato ɗum ustaz on o kori kayeji tema, o ƴama kayeji man je ɓe, nden ɓe wi mo o wadda kadi ɓe ɗo senda ɗo je wayne, ɗo je wayne. Al mudarris, mudarris o wiya, "A hadha kitabuka ya Muhammad? A hadha kitabuka ya Muhammad?" Ɗo deftere ma na, ya Muhammad? La, hadha kitabu Hamzata. Asli kam kitabu Hamzatino, ngam Hamza wonan mudafun ilayhi. To amma haɗo ɗo o masata ko gal les, gal dow o masata. Ko waɗi? Ngam o mamnu min as-sarf. La, hadha kitabu Hamzata. Ayna Aliyu ya ikhwan? Wato ha toye Ali, derɗiraaɓe? Dhahaba ila al-mirhadi. Dhahaba ila al-mirhadi. O dilli ha ɓaawo suudu. Wa ayna Yaqub? Wato Yaqub bo, wato Yaqub fu ɗum mamnu min as-sarf, ngam inde man nde wonay e arabinkere. Dhahaba ila Makkata. Nayi, dhahaba ila Makkata. O wiyata dhahaba ila Makkati. Ngam ila ɗum harfu jarrin en jangino en sali. Dhahaba ila Makkata. Ayna Ishaqu? Ishaq fu ɗum ɗon nder mamnu min as-sarf. Kharaja ila al-mudiri. O wurti o dilli ha mudir. Mata kharaja? Nde o wurti? Kharaja qabla khamsi daqa'iqa. Nayi, daqa'iqa ala wazni mafa'ila. Nayi, qabla khamsi daqa'iqin. Banni wonanno. Amma o masi gal dow ɗo ngam kalima daqa'iq ɗo ɗo mari waznu mafa'il, o masata gal les. Wato o wurti, e tako o wurtiri ɗo minti 5 on. Kharaja qabla khamsi daqa'iq. To ko masi khamsi gal les bo, ngam kalima qabla. Qabla malli ba'da to arti kalima, kalima masan gal les. Tamarin. O ta'ammal al-amthila al-atiya, wi'a taskita, wato a janga, a taskita tan ko warata ɗo. Wato wala ko ɗaɓɓitiri ma feere sey kay kalimaji ɗo. Muhammadun, min Muhammadin, ila Muhammadin, li Muhammadin, kitabu Muhammadin. Ɗo nokkuje je inde masata gal les. O artira be harfu jarri bana min be ila. O artira be li, yani kay fu o artira be harfu jarri. Malli bo o mudafun ilayhi, kitabu Muhammadin. Tawi Zainab bo, min Zainaba ila Zainaba, li Zainaba, kitabu Zainaba. Nayi pat sali masugo gal les. To, pellel je bo masanno gal les, bana raru Muhammad. To, ko haɗi ɗum masugo gal les ngam inde debbo, inde man ɗo nde labnde inde debbo. Ɓe ɗo wi'a ɗum al alamiyatu ma al ta'anis, ma al unsa. Wato ɗum alamiya, nda ɗum alamure, wato ɗum inde labnde, e bo nde ɗum inde debbo. Iqra waktub. Iqra, jangu, waktub bo, windu. Hadha alkitabu li Muhammadin. Wa dhalika li Zainaba. Ay, wa dhalika li Zainaba. Dhahaba Khalidun ila Ahmada. A wiyata dhahaba Khalidun ila Ahmadi. Dhahaba abi ila Makkata. A wiyata ila Makkati. Wa dhahaba ammi ila Juddata. Wato bappa am yehi ha Judda. Wato Judda ɗo, kamɓe wiyata Jedda. Enen nde ƴona Jedda, kamɓe ɓe ɗo ƴona Judda. Ila Juddata, ila Juddata. Ukhtu Marwana maridatun. Ay, Marwan ɗo bo ɗum inde on nde ɗo mari alif be nun ha ragare muɗum. Ukhtu Marwana. Ay, ukhtu Marwani wonanno, ngam Marwan ɗo mudafun ilayhi. Ukhtu Marwana maridatun. Ayna zawju Khadijata? A wiyata ayna zawju Khadijatin. Asli Khadija ɗo mudafun ilayhi, o masanno gal les. Aywa. Ma'ana ukhtu Marwan marida ɗo, way ko derirawo Marwan satay, nyawɗo. Ayna zawju Khadijata? Wato ha toye gorko, ko ma teriɗirawo Khadija. Huwa fi London. Kanko ma ɗon ha toye? Ha London. Sayyaratu Hamidin jadidatun. Wa sayyaratu Ibrahima qadimatun. Ay sayyaratu Hamidin, ay Hamid ka masi les, ngam o mudafun ilayhi, mota Hamid kesa. Mota Ibrahim bo kiidnga. Wa sayyaratu Ibrahima qadimatun. Baytu Khalidin kabirun, wa baytu Usamata saghirun. Baytu Khalid kabirun. Saare Khalid, saare man nde mawnde. Wa baytu Usama bo saghirun. Tawi baytu Usamata, a wiyata baytu Usamati, bana a wino ha baytu Khalidin. Puisque Usama kam innde gorko ɗo mari bo tasakeri ha ragare muɗum. Ayna dhahaba abuka ya Layla? Ayna dhahaba abuki ya Layla? Afwan. Ayna dhahaba abuki ya Layla? Ha toy baaba ma dilli ya Layla? Dhahaba ila Baghdada. A wiyata ila Baghdadi. Ngam Baghdad ɗum innde wuro, innde bo laɓnde. Dhahaba ila Baghdad. Wato dilli ha wuro ngo ɓe wiyata Baghdad. Fi Istanbul masajidun kathiratun. Wato ha Istanbul ɗo, juulɓe ɗuɗɓe. Fi Istanbul masajidun kathiratun. Indi khamsatu mafatiha. Indi khamsatu mafatiha. Kalima mafatih ala wazni mafa'il, kayum bo en wino mamnu min as-sarf. Nga wari dow waznu mafa'ilun. Miɗon mari kileji joyi. Khamsatu mafatiha. Al-Ka'batu fi Makkata. Ay, a wiyata fi Makkati. Fi hadha ash-shari'i thalathatu masajidin. Aw, a wiya thalathatu masajida. Fi hadha ash-shari'i, ha laawol ngol ɗo, juulurɗe tati. Tayyib. Asli kam, thalathatu masajidin wonanno. Amma masajid, innde man ɗo ɗum mari waznu mafa'il. Mafa'il, kanko ɗo masatako gal les. Hadha tabibu ismuhu William, wa huwa min London. Wa dhalika ismuhu Louis, wa huwa min Paris. Wato, médecin jo ɗo, hadha tabib ismuhu William, innde makko William. Wa huwa min London, o ɗo goɗɗo daga Londres. Wa hadha ismuhu Louis, o ɗo bo innde makko Louis. Wa huwa min Paris, kanko bo daga Paris o wari. Sayyarati lawnuha akhdaru. To mota am ɗo couleur maga verte. Akhdaru bo na ɗum sifa, kayum bo ɗo mari waznu fi'lu, kayum fu masta gal les. Indi qalamun ahmara. Indi qalamun ahmaru. Kadi miɗon mari bindirgol lattingol, wato boɗewol. Ahmaru. Kalima ahmar, kayum fu ɗo mari waznu fi'l. Albaytul haramu fi Makkata. Wato saare horminande ɗon ha Makka. Kayum woni Kaaba. Albaytul haramu fi Makkata. Dhahaba Ahmadu ila Muhammadin. Dhahaba Ahmadu ila Muhammadin. Wato Ahmad dilli ha Muhammad. Dhahaba Muhammadun ila Ahmada. Nane kana ila Muhammadin, jotta bo ila Ahmada. Kalima Ahmad, kalima sagal les. A anta min Makkata? A wiya a anta min Makkata. An ɗo a ɗon ha Makka na? Ay, min wari, amma Makka man ma sigal dow, ngam o mamnu min as-sarf. La, ana min at-Taifi. Min ɗum goɗɗo Taif. Wato wuro ɗon ɓe wiyata Taif ha nder leddi Saudiya. Ukhtu Fatimata talibatun. Nayi a wiyanno ukhtu Fatimati no, nde ɗum Fatima ɗum mudafun ilayhi kam, amma o mastagal les, a wiya ukhtu Fatimata talibatun. Ha ɗo bo fahin o wiyata, "Iqra al kalimat al atiya waktub ma dabti awakhiri al kalimat." A janga kalimaji ɗiɗo, a winda ɗi. Hawtade bo be masugo ragare kalimaji man. Ha en janga kadi. Aminatu, min Aminata, li Ahmada, Ahmadu, Uthmanu, min Pakistana, Pakistanu, li Khadijata, London, ila Baghdada, Istanbul, Makkatu, fi Makkata, Juddatu, Masajidu, fi Madarisa, Yaqubu, li Ishaqa, Muawiyatu, min Muawiyata, li Aishata, Aishatu, Muhammadun, Khalidun, min Abbasin, Nu'manu, Hamidun. Babal janani miɗo waɗi tanwin, tanwin ka pat ɗum kalimaji on je wonay mamnu min as-sarf. Masan galle sosan tanwin. Kalimaji je alani waɗay jalɗe ha ton bo pat ɗo kam mamnu min as-sarf. اكتب الأعداد من 3 إلى 10 واجعل كلا من الكلمات الآتية معدودا لها. Kalimaji, wato a waɗa limgal, a winda limgal 3 a yahugo 10. A waɗa yo kala ha kalimaji je warata ɗo pat ɗum hunde wato limetende, wato ma'dud. To salasatu ɗo, masajid, a wi'a yo salasatu masajida, a wi'ata salasatu masajidin. To. Arba'atu funduqin, nayi, arba'atu fanadiqa. Arba'atu fanadiqa. Fanadik yani ɗum jam'u funduk. Funduk kana gotel hotel. Amma to warti fanadik aɗo mari waznu wa fa'ila bana masajid, masatagal les. Khamsatu manadila. Nayi min dilgo jam'u mako manadil. A wi'a khamsatu manadila. O mudafun ilayhi, o masanno gal les, amma o hoosi masde dow ngam masako gal les. Miftahun bo jam'u mako mafatih. A wi'a yo sittatu mafatiha. Sittatu mafatiha. Haɗɗo ɗo, ko waɗi a wi'ata sittatu mafatihi? Ngam ɗon mari waznu mafa'il. Kala ko mari waznu mafa'il bo pat, masatako gal les. Sadiq, jam'u mako asdiqa'u. Kanko bo, o ɗon mari alif be hamza ha ragare muɗum. En mbino bo kalima je mari alif be hamza, to ɗum jam'u ha kalimaji, malli bo ɗum wasfu, ɗum masata gal les. Sab'atu asdiqa'a, a wi'ata asdiqa'i. Sab'atu asdiqa'a. Zamilun, a wi'a zamilun ɗo zumala'u, ni ka wi'a yo samaniyatu zumala'a. Zumala'a. Kursi, jam'u mako karasiyun. Tis'atu karasiyi, tis'atu karasiyya. Karasiyya, a wi'ata karasiyi. Madrasatun, ɗo bo madaris. A wi'a tis'u madarisa. Tis'u. Nane ka pat mi ɗo wi'a tis'atu, ande sab'atu, salasatu, jotta mi wi tis'u nonnon. Ko waɗi? Ngam kalima ɗo mu'annas. Madrasa ɗo mu'annas. To mu'annas bo limgal mako ka sey wona muzakkar, bannin on. To ɗum kaliman muzakkar bo limgal mako ka sey wona mu'annas, ɓe tasakeri. Ba a wi'a salasatu rijalin. Salasatu rijalin. Amma to ɗum banat, a wi'a salasu banatin. Ko waɗi ngam ta wi thalathatu rijalin ɗo, rajul kan ay ɗum muzakkar, nde limgal ko o limata man ɗo, ɗum muzakkar, en ka hunde limetende man ɗo, malli limgal bo sey wona mu'annas. To hunde limetende muzakkar bo, ɗo bo limgal sey hosa alamatu ta'nis. Daqiqatan, ɗo ɗo daqa'iqa. Ɗo bo aya masalan, sab'u daqa'iqa. A wiyata sab'atu. Ko waɗi ngam daqiqa ɗum mu'annas. Nden kam limgal ngal ɗo sey luuta ɗum. Haa ɗo en ngari e raggare deftere meɗen, Durus al-Lugha al-Arabiyya. En jangi nde ɗon mari page 127. To be Fikri Spat. Banni kadi Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala barkiɗin jangɗe meɗen. Jawmiraawo wallu en haa faamugo luga Arabiya, keɓen no pamren diina maako. Faamugo luga Arabiya ɗum mari juz'u ma pindijo masin haa wallititgo ma a faama diina. Ngam diina man ka jippi be luga Arabiya. Haaje men ko waɗi en ɗo jangina luga Arabiya, ngam heɓa no en famra diina. Heɓa hoyana en haa jangugo diina. En ɗo mari documentji ɗuuɗɗi masin, hadiseji ɗuuɗɗi masin, tafsiruji ɗuuɗɗi. To pat a wi haa ɓe satane, ɓe satane ɗum walata. Amma ta ekkiti luga Arabiya a waawi, a heɓi wato hande feere ɓe satani ma, kuje feere a hoosi qawaidji, usulji, ko nandi be majum, luttuɗum ka pat an bo a habdan, a timana, wato hande modiɓɓe ko modiɓɓe wi haa masailji. Amma ta a wata luga Arabiya, wato, wonugo ma a faqih, ma andi faamugo diina man boɗɗum, ɗum saɗi masin. To ngam majum kadi, lattu nder jangoɓe luga Arabiya. Aɗo janga diina ma, aɗo tiiɗi haa luga Arabiya bo. A waawi ni. Nden bo tum en ɗon mbiya luga Arabiya kam ko waɗete a waawa kam, ɗum ɗuuɗugo jangugo, waɗugo lecture. To a waɗata lecture ni a waawata luga Arabiya. To a yi goɗɗo ɗo yewta kala wolde nde a yi goɗɗo ɗo yewta ɗum be talaka. Wato to en mbi talaka ɗo, wato ɗo yewta on. O wala wato hande ɗaɓɓitirgo kalimaaji, ɗo yewta lawlaw. Ɗo, kayum man ɗo sababu man, manga man, oɗo tiima jur. Donc oɗo waɗa lecture masin, oɗo janga jur. To goɗɗo ƴawan o wi'a masalan, noy to mi faamata ma'ana? To a faamata ma'ana ɗo, waɗu lecture be defte pamare. Jotta ba deftere men nde ɗo, a tawa waɗa dinga waɗugo lecture be maare. Na a tawan kalimaaji man jooɗan, to jooɗe ɗaɓɓita dow maare, seɗɗa seɗɗa, banni banni. Ta wi a waɗan lecture, a hosa deftere, wato hande nde kalimaaji muɗum, a tawa a janga kalima 10, tema gotel a heɓtata. Wala, ɗo ka yahay. A janga deftere je ɓurna a heɓtan, masalan, bana a heɓtan kalimaaji 5 haa 10, malla kalimaaji 6 haa 10, ɗo ka boɗɗum. Janga wanni. A waɗa lecture, aɗo janga jangita. Jotta ba deftere men nde ɗo, ɗo mari presque 30 pages. Ɗo a sendita ɗe geɓe nayi. Balɗe 4 a timminani ɗe pat. Wato a jangi ko woni e maare fu. A waɗa banni ko lebbi 2 a yi'a wato hande kalimaaji man ɗo jooɗan masin. Ni kadi Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala famnu en. Banni kadi to Allah muuyi, en taskita kadi haa heɓugo deftere juz'u thani, Durus al-Lugha al-Arabiyya.